gilli ngala coggu wame gilli e ɓernde giɗo rufi belam laati gurdam weli gilli ndeke ngala coggu tino giɗo ma nangu ganda giɗo weɓani sa wasi giɗo ma he hunde welani wadde ngarɗi jabbal gilo yahani nimso moyto e ɓernde ma kebbina on tuma kongi jurminiɗe haala ma ndaare giɗo weɓani añede sattani gilli jawdi mi tuyaka gilli mbadi mi yiɗa yo jikku moƴƴo won afo yiɗodirɓe jaada moƴƴi ñamda gilli hono ndiyam rufa e ɓerɗe saro e terɗe ɗemgal sifo ɗum gonko giɗo hollira ɗum yimɓe kala ceedo ɗum ndeke gilli ngala coggu jiɗaɗo fofti jiɗɗo tampi kono yidde yiɗodirde koddi ɗi hay nokkuɗi ceerani giɗam fa mi yiddam sofani mi laɓi mama gila hanki mi laaɓaka saɗa teski gilli ne caño e ɓerɗe ne ɓoggi e ñootol ɓutti giɗo mante pele mum jaɓɓe Bocara Sall